Afrique hande ɗo mbahlitiɗa fof fulɓe nani bare. Mali, Burkina, Tchad, Centrafrique, Niger, yehi ha yetti Benin e Togo. Holko fulɓe mbaɗi? Fulɓe mbaɗi ko wonde julɓe. Mbele wonde julɗo ina boni? Ala kono jaggira kamɓe ngoni jihadiste. Mbele wonde jihadiste ne boni? E jamanu hande o de sifamo jihaadiyaŋke siforte o nangira ko bat bonijo. Kono ndene de julɗo fof ko jihadiste. Joni noon holko saabi fulɓe ne mbare je sabu jihadi? Mbelle ko fulɓe fof ƴefti fitelaji? Walla ko jihaadiyankoɓe fof ngoni fulɓe? Kono fulɓe haani ne jurnito koye munen, destina pelle munen, jurnito jaɓɓal munen, ƴeewano gollal munen. Sabu noon wonko ardi ardata peewal. Fulɓe nani tere tan ina mbare, woɓɓe ina jeewi taw ko fulɓe ina pobba, ina dunca yo fulɓe woɓɓe mbare. Te ko wariɓe ko woppataɓe. Nden noon yo fulɓe gartir haqqillaji munen, ƴeewa ko waɗete e dow munen ko, cakkana ɗum peeje beele ƴeewano ɗum falora. Ceernde jihadistankoɓe fulɓe ɓe, ceernde fulɓe ɓe e jihadistankoɓe pulago ngo ayne reene, ɗum woni kisal deejere Afrique.